Allahu subhanahu wa taala waɗu barke e Fuuta Jallo, e jibinande Fuuta Jallo, okkora Lajji Sellu laamu, okkora balɗe jella ila azal sin dalba amin. Yalla barkin ɓiɗɗo pullo kala kay koɗi. Yalla fottindin en kala ko ɓiɗɗo pullo faala e hakkunde leydi e kammu ko moƴƴi, Yalla newinan mo. Amina ya Rabbi. Militant e sympathisant de UFDG. O combat ɗo, e fi, e koko woni waɗde Lagine ɗo. Eɗen duwa immaade, datto, daro. Hollen ɓe détermination mo marnoɗen on ɓaawo. Tippiro ngo marɗen ɓaawo ngo, ngo waɗɗen ɓaawo ɗo ngo. Hiɗen eɓɓi baaba ngo. Tippiro ngo, hiɗen eɓɓi ɓaawo ngo. Hollen ɓe kala aafeteengal. Fii yo Alajji Sellu laamu, en aafay ngal. Kala reweteengol, laawol reweteengol, fii yo Alajji Sellu laamu, en reway ngol. Kala ko huunde waɗeteende, fii yo Alajji Sellu laamu, en waɗay nde. E wona mi yii ɗo Alpha Abubakar, ina Alpha Abubakar tun. Fuɗɗore Bawuri, vice-président de l'UFDG, ari haa e député, ari haa e conseiller, ari haa e conseil, ari haa e secrétaire, ari haa e fédéral, ari haa e fédéraux. Ko mo on janfaaki Alajji Sellu. Alajji Sellu ko Allah faabi mo. E waɗanaali mo poson e ñaamete ɓe wari. Ko Allah Hajji Halimatu doit ɗen remercier. Weltanoɗen Allah, jarnen Hajji Halimatu Dalen Jallo. Parce que si Allah okkaano Alajji Sellu siga Hajji Halimatu Dalen, hein? Sonnaajo siga Hajji Halimatu, hara no jooni ɓe warino Alajji Sellu. Kono ɓay tun ɓe no datti dari. Ɓe no yanganaade Gine e hoore ɓernde laaɓude. Ɓe no yanganaade miskiinooɓe Allah subhanahu wa taala fii e ɓernde laaɓude. Ko wallahi lazim, kala innuɗo waɗay ɓe ko boni, o wirtoto. Kala eɓɓuɗo waɗay ɓe ko boni, reway ɓe laawol ɓoyngol, o wirtoto. Ya anndu taw, maama sorooɓe, manta sorooɓe, Alajji Sellu ka neene e ko baaba, ko tippirɓe no diina Islam ñiiɓira e nder leydi Lagine ndi, e nder Afrik fof. Ko mokobaaɓe tedduɓe, ɓe Allah teddini, ɓe Allah yiɗi, ɓe Allah ɓanti fii mum. An mo baa mum yarata beere, mo maama soro mum waalayno e makiiru, maa mo maama soro mum waɗayno ñamakalayaagal, jeliyaagal haa seeɓa ko ñaama, a inni a ukkoto e ɓen, ko an tappoto. Ɗum ko tati. Ko Hajji Halimatu en, ɓen kadi poore daaka fof no anndi. Maama sorooɓe maɓɓe, manta sorooɓe maɓɓe, ko tippirɓe fii no diina ñiiɓira e nder leydi Lagine ndi. Hein? Ko yimɓe ɓe Allah teddini, ɓe Allah ɓanti fii mum, hawtindini. An noon, sa inni a wona e mone ɓen, ko an wirtoto. Donc, Alpha Abubakar, hina Alpha Abubakar ɗum noon. O woni fenoowo, wonande makko oɗo e oɗo woni finance de UFDG fii no heɓira mbo. Pellet fof no annduno ɗum. Ko onon woni annda ɗum hannde. Hari. Min ganndo miɗo annduno ɗum. Haa hannde mi heɓaali confiance e makko. Haa hannde mi hoolaaki mo. Mi hoolotaako mo aduna e laakara. Est-ce qu'on faami? Ko yimɓe wonɓe yanngaade fii intérêt mum. So a yii Alhaji Sellu laamaaki haa jooni, ko sika ɓe yimɓe fof ƴetta, c'est-à-dire, fof toon, fof ƴetta. Inna Alhaji Sellu suusaa reedu, Alhaji Sellu no waɗi ɗum ɗo. Yimɓe wonɓe takko makko ɓen fof ko wonɓe mo ñaamude. Yimɓe wonɓe takkude makko ɓen fof ko wonɓe mo tufude. Yimɓe wonɓe takko makko ɓen fof ko wonɓe mo janfaade. Ko honno laamorta? Yimɓe makko ɓe o hooli ɓen. Yimɓe makko ɓe o jooɗata ɗo ɓen ɓe gundoda. Yimɓe makko ɓe o jooɗata ɓen o ñaamida, ɓe o wadda piiji ɗin fof. Ɓen no janfaade mo. Ko honno o hewtorta ka laamu hakkunde mon e Allah? Enen ɗo fof hiɗen immi, hiɗen daro woola. Sonka, Alhaji Sellu ko ni, kaarijo e kaarijo dogi, kaarijo e kaarijo yalti. Ɓen fof ko wonnaaɓe janfe, ɓen fof ko wonɓe janfaade. Hannde hiɗen duwano heɓude ɓernde, ɗen duwa heɓude ɓernde, heɓa hakkille, heɓa faamu, heɓa pinal. Holla hiɗen jogii tippiro ɓurngo marnoɗen ngo. Hiɗen waɗi pere tippiro ɓuri baaba ngo wannoɗen ngon ɓaawo ɗo fii ndo Alhaji Sellu laama. Ndaare élection ji ɗin. Ɓay en wowli ko wowluɗen ko. Goɗɗo yehi wooti, foto alaaka. Foto alaaka. Hay huunde. Kamɓe tigi ɓe hersi. Hiɓe niisi piiji buy. Hannde, miɗo weltani kala militant jo e sympathisant jo, kala wonɗo e communicant jo, wonɗo yewde fii UFDG, muññiiɗo e muñal, jogiti dignité mum on, imaanu mum on, yanganaade Alhaji Sellu, no wolde fii Alhaji Sellu. Suɓaaki ko wiyetee kon ngeenaari, yeeya imaanu mum on fii heɓa ko ñaama. Min ɗo miɗo wiya alhamdulillahi rabbil alamin. Parce que ko mi yangoto ɗon kam mi heɓa mbuuɗi. Si yimɓe ɓen ari yiilan, "E, grand ko ɗo wonɗa. E, gando ko ɗo wonɗa." Ko lakkere a woni mi ɓirde mi ñaama. Alhamdulillahi rabbil alamin. E ɗon kadi si lutti ɗon, ko wiyetee kon, si mi lutti e ɗum ɗon, si tawi aduna on ko exil, ma nokku goo mi yarata. Hein? Miɗo suɓi, en tant que Alhaji Sellu laamaaki, mi alaa leader ji mo mi suɓoto, hewtii mo kanko. E kadi kanko kadi si wi, mi alaa jokkugo parti politique. Ɗum yo laaɓan. Donc, militant et sympathisant de l'UFDG, hollen ɓe ñamakalaaɓe, ɓe farbaaɓe, hiɗen jogiti tippiro baaba ngo waɗɗen ngon ɓaawo ɗo, haa saa'i ɓe arraynooɓe walla ñamakala yeeso. Yo Allah okku Alhaji Sellu laamu. Yo Allah tippi yurmeende hoore men. Yo Allah subhanahu wa taala on fottindin en, okka en polgal foolen ɓe. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.